Fatimata Kane mi salminima. Mi salmitimama Seydi Ba. Bankiru adnaru ndu holli wondema ndiyam maayo ngo hino wawi natude nder Nouakchott lamorko Mauritanie saabo fitinaji. Holko saabi ɗum yewti en no honno on bone sifori. Hande so tawi eɗen kala ko fate dande maayo ngo ganden aussi population Mauritanie o ha tenti e wonɓe nder capital Nouakchott ɗo ko wonɓe e menace insécurité ko wonɓe e menace ko fate e maayo ngo. Sabu hay sen ƴeewi géographiquement so tawi en ƴeewi wuro ngo hoɗorde nde par rapport e ndiyam ɗam jimti ko e wuro ngo maayo ngo jimti ko e wuro ngo pour ha yimɓe mbawa famde maayo ngo jimti e wuro ngo sa ummima e ville a ƴetti oto aɗa yaha ha plage sa ari ha plage il faut ko mbaɗa remonté il faut ko mbayana ngabba woni ngabba e dinuji ɗi nde puɗɗoɗa heɓoyde maayo ngo puɗɗoɗa heɓde geeco. Donc ce qui dit que jangge e janggo hay sunno inondation waɗino hay sunno ndiyam ɗam ne arti e wuro ngo ko catastrophe mawɗo wonata sabu kala quartier ji gonɗe e diwan maayo ngo tan wonɓe e takko maayo ngo hannde eɗen mbawi wiide wonɓe cité plage ɓen kam koye takko maayo ngo tan goni ko ɗon ni kodi eɗen mbawi wiide wonɓe Basra wonɓe Koufa zone Tavrazen o dal kala ko wiyete wonɓe e commune Tavrazen ɓen ɓuuri wonde exposé e par rapport e wonɓe dow ɓe. Hannde so tawi tan yo Allah dandu ko wayno ina waɗa ɓurɓe takade ɓe wonɓe diwan Tavrazen o walla kam eɗen mbawi wiide les deux tiers de la population quand même mauritanienne subhanallah ina goni exposé sabu kadi ganden kadi Nouakchott wona wuro mango hoɗorde ngo ganduɗa ko mango ina woni trop distance yimɓe ne ɓaɗodiri leyɗe ɗen ina ɓaɗodiri goɗɗodirani. Yimɓe hoɗuɓe Nouakchott hiɓe andi wondema koye dande fitina ɓe jooɗi walla ɓe anda o alhaali. To banggalam mbaɗi sikki information ina manki sabu hannde sa ƴeewi onon diwan mo mbiyeteno ko kanko ɓuri wonde exposé kanko ɓuri ɓadade e bonande hannde so tawi aɗa yiilo ɗon leydi aɗa yiilo ɗon terrain ko ɗon ɓuri tidde coggu ɓuri cherde hannde taw noon sa fuɗɗima asde tan ko lamɗam e ndiyam yaltata aɗa andi ɗo ko nokku ndiyam ko nokku maayo woni ɗo ko nokku geeji woni ɗo kono hannde ɗiɗon terrain ngaji ɓuri tidde ɓuri cherde population hannde ko ɗon ɓuri yidde hoɗoyde c'est plus luxueux information o je pense que ça passe pas les populations informatiques. Hertorɓe hewɓe hertorɓe e kiwal taaridi holli wondema ko golle bani adama woni e sabade o bononda woni e sabade o fitina teskaɗo. Bonande dane maayo ngo kam gueɗel gadiguel ngel ko ɓuri adade komin ɓuri teskade ko woni ittoɓe leydi e dane maayo ngo ɓe ganduɗa ko ittoɓe leydi ina jeyta ɗum wodande mahoɓe ɓe. Donc camion ngaji yahoɓe ina itta leydi ɓe déjà leydi ndi ɓe guittata ni ko leydi ndi ko protection wonanno e dane maayo ngo so tawi ɗum ɗon ittama gravité o koko fitna o koko ɓeydoto tan. Joni noon ko holɗum hooreɓe leydi ndi hani wadde gam dartingol ɗum gam hewgol Mauritanaɓe. D'abord ko wadde interdire nokkoɓe leydi ndi hande so tawi neɗɗo ina yiiɗi maade peut être no wawi dañede auto ji ƴettoɓe ɗum ene mbawi dañde solution goɗɗo e diwanuji goɗɗi taw wona e dande maayo nde tan exactement. S'il le faut no mbawi voyage à des kilomètres pour yaade yiiloyade ɗum kadi ko wadde des barrières des cales ɗi ganduɗa ina wawa wadde freiné ɓen ɗon gueɗe kadi e wawde sensibilisde e hoɗoɓe ɓe surtout e hoɗoɓe nokkuji ɗi plus no koɗa plus no ɓatto donc min kam ko ɗum woni ko joguimi hen comme proposition. A holli kadi Mauritanaɓe ɗuɗuɓe hoɗuɓe Nouakchott anda wondema o bone hino takko mabɓe haray kadi hino hana waɗede ko ɓen takko e francire sensibilisation jewte gan famingol yimɓeɓe wondema o bone hino ɗo. Ina woodi ina hani kadi ko darde ganduɗa ina foti darede no ɓuuri yawirde laamu ngu ina foti darade hen ina ɓuuri yawirde waɗa des équipes de sensibilisation walla ni minen ɓe ganduɗa ko wonɓe association ngaji ɗi no protection environnement no min mbawata organisade wadde des sensibilisation mais onon sensibilisation kadi il faut ko yaada e appui état sabu leyɗele jeyete toon nde koɗorɗe koɗete toon ndi ɗin ko laamu rokkatɗi ko laamu yeeyat donc il faudra vraiment ko laamu waɗa hen appui muɗum sensibilise population o et sensibilisation et freiner vraiment les ventes d'habitat sabu hannde wonto garata e ɗin ɗon zone uji aɗa tawa nokku mo ganduɗa ko ndiyam aɗa andi ɗum ko ndiyam maayo woni ɗo mais yeeyete neɗɗo ara sooda ɗum donc so neɗɗo ari soodi ɗum tan surtout kanko anda danger gonɗo e ko woni wadde ko. Fatimata Kane mi yettima sanne a jarama. Seydi Ba min calminima.